Ikeblu mumi ngubu mumi adarna me almudo cherno mumma ira sabu mi almudo cherno mumma ira sabum ubu yi cherno ma genale ubu cherno ma de suduma mi sa himbe ubu yi cherno ma genale ubu cherno ma de suduma ubu cherno ma ya qabri ubu cherno ma ya erle ma so be ubu cherno ma ya qabri ubu cherno ma ya darne ma bari leydi be merci ti yakuna ma cherno ma holmu cherno ma gite ma Soyang bagi dewi di temel siti aku nema ejar nama ulu tun kun mucer nama igi dema. Sudah ibe kali sudah kali nak sampai belajar mana mana aku sah sampai kali belajar kun mucer nama idem galman. Oh sudah lagi kekali dawan dekam deko sah sampai kali ke belajar kun mucer nama idem galman. Sudah nanti hal tu kun mucer nama lupa hero ancer nama hero kahalan noko. Oh sudah nanti hal tu kun mucer nama inupi ma ya doko cer nama halan noko. Ya Allah wallu Allah. Ya Allah wallu Allah amin. Ya Allah wallu Allah. Ya Allah wallu Gonon Allah majanim. Gonon kayo Allah wallu Allah. Ya nen kayo Allah wallu en. Kango fadare maku hibima. Juta otan hiddi. Juta otan hiddi. Kofu hibima. Ano ko hiddi kofu hibima. Gote lo mankira. Ay gidil gote lo mankira. Ano ko hiddi juta ko. Ano ko hiddi juta ko. Ano ko annibi ko juta ni. Non bayre ko annibi ko juta ni. Barabidi ala bas. Barabidi ala bas. Mofti annibi kofu ta wadi juta ni. Niko mofti annibi kofu bayre juta ni. Wande mwakyo wasa jude wana ella. Neke wande mwakyo wasa jude wana ella. Kono kutima no kufu Allah timini. Kono kutima no kufu Allah timini. Kwa nyagi don koko. Kwa nyagi den doko. Oyo majorti anawari Allah wada. Allah inawari waddidum. Allah inawari waddidum. Chukulu yonko. Oyo chukulu demko. Tade darne mako. Tade darne mako. Besmu mako y almuge mako. Naoko besmu mate y almuge mako. Kulo kiwa. Kulo kiwa. Urtako mako ko. Urtako mako ko. Allah inawari waddidum. Allah inawari waddidum. Kumina share Muhammadu Amin Jodido. Ibaere kwa kanko share na Muhammadu Amin Jodido. Kumina share na amen atuno chagalmu. Iko kambe share na mate atuno chagalmu. Matjani min nunda ni min. Matjani de nunda ni de. Yidi min horsi ni min. Yidi min horsi ni min. Min katimo min keddi. Min katimo min keddi. Barake ode heddi. Kona barke o ine heddi. Barake o heddi. Na barke o heddi. Minnati andude o alado. Minnati andude o alado. Onanne yalla wadan onno. Onanne ya Allah wadan enno. Amin. Ya Allah wadan onno. Ya Allah wadan enno. Minen jodi dode. Ya kambe jodi dode. Jida e beta we momin jodu di aljuma imen kufi sharna anenne yalti aduna minen ilo bero. Jida e beta we aljuma andate jodi ade kufi sharna ene yalti aduna. Kala fayri njogi don milen urno joga adende nyadem kala habri njogi don bele siki lemi njogi non de foti abdari u. Oye kala fayri njogi den. E kala kulol ngol njogi den faire ndebe njogi nonde e kulol ngol de njogi nongol ardino dum Allah nyawdi fof wi kono Allah nyawdi fof barke cerno o e anni cerno o e bernde cerno ubi tiagal mum barke cerno e anni cerno bernde cerno ubi tiagal mum mala nyaagi Allah fodde ko Allah wadani min non e cerno o ko yalla wadan on non e cerno mum Oya manyaki Allah fadde ko Allah wadani be e cerno mabbe ko yo Allah wadani en hono dum e cerno men onon buri saborde no fuddori e minen Owi ko enen buri saborde no be fuddori e kambe kono hatta le wonnon Allah wadi barke cerno o jadi jadima Owi kono non da wonno Allah wadi barke cerno o jadi jadima Wiran nu on non ko ha tiidon ha cembinon. Wiya wirata en non ko ha tiiden cemben. Wana ha wana wasu walla ala ko ha tiidon sugalil haalante hunde daña kuras haalante daña himme haalante daña garde daña finde. O wi ko ha tiiden cemben sabu suga haalante hunde ha tiida
halante hunde ha dañe courage arante hunde ha semba tabarakallah onon no do accire don do e do acce don do sunti ni ma on jahat o wi tabarakallah do acce den do e do accire den do so tawi en tin ni ma tan en jahat sabe ay o fuddori ko min no fuddori ne cheram ni ko non Allah wadi cheru mo fuddori o wi no o fuddori ko min cheerno no fuddori mi e cheernam ni ko non Allah wadi o fuddori ay ki chali kuccimi do min nyade cheernam kacci tammi dungo o wi kam sayi baba jew kartaaje bada chali ndoda do ade jangina bayda min sara bayda goto ni Allah o wi bibbam tanira bam ilde ko yo ko bi afam di o ko yo ko bi afam debbo nawbe fuddoro daabe bayda ko wat chali jangina bi dum no so mi yimi bada tuufe o wi baba fuddoro chali fuddoro lesdo do fuddoro ko les o wi nyade cheerno accittamo oro kido chali ke tinden cheerno wi mo baba sawoji wad chali o wi yel hakido non faddikiya o wi mo sayi bada chali sayi jangina baydaji o wi cheerno mimi ala baydaji o wi mami rokke baydaji bi afam woni bi cheerno muhammadul amin e bi ko debbo o wi beedo sa nawiɓe puɗɗoroɗaɓe min mi rokkuma baydaji mbimo mi ceerno wadde so mi yehi mi waɗa tuufeje mi waɗa caali o wi ala waɗ caali fuɗɗoro caali sibu neɗɗo fuɗɗorto ko less fuɗɗorta ko dow o wi sa yehi yoɓe jeelo so mimi maayi wotoɓe ndar duwaw bam maɓɓe so maayi wotoɓe ndar duwaw yummaɓɓe so maayi wotoɓe ndar duwaw